ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné mbeɗa yafno noon dande hen dewi saalu kono sinno kono sagam somi huccite gueese moɗon tedduɗe gueese moɗon julɓe ɓiɓɓe julɓe nawtoyiɓe galle Cheikh Ahmad Ndiaye ɓe hay goto neldani paas hay goto loyanani on auto peeje mon hebaru mon yeddi mon galle Cheikh Ahmad Ndiaye barakallah machallah jooɗi ɗon jooɗani ɗon gorko imminoɗo de Allah ɓende mum wilaya ɓende mum immi yeli neɗɗo Allah sukkire mum Allah on waɗe mo Allah arti waɗe men Allah woni Cheikh Ahmad Ndiaye kono Cheikh Ilwoli ceerno men jaraɗo duuɓi 97 sa ari han tawa hen rofi cikka filata ngara jangde tawa hen dari ina rara dow du'anama Allah Allah jaabo on woni ɓe Cheikh Ahmad Ndiaye woni khalifa Cheikh Ahmad Ndiaye bandiraɓe immino on kode horon ɗum gandi min ngara jobdi mon Cheikh Ahmad Ndiaye weltanima on galle o farnima on ñanti galle Cheikh Ahmad Ndiaye yo Allah ñanto minen de min mbawi tan ka si ñalade gammude ari min mbaɗa seeɗa yal amen min paɗa on kono wallahi ngemoɗon garon tawon amen gardon Allah gardon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam so on gammi damboɗi cuuɗi mon ene dagi kono ala on donɗen galle Cheikh Ahmad Ndiaye kono noon Cheikh Ahmad Ndiaye de yo Allah yoɓan en ɗum kono yo Allah yoɓo woni koɗo hande muqaddam woni koɗo hande almudo Cheikh Ahmad Ndiaye woni koɗo hana sehil Cheikh Ahmad Ndiaye ko woni koɗo hana gueɗe galle Cheikh Ahmad Ndiaye ɓe ganduɗa ɓe goto foof ene fonno totti konngol haala ko addi ɗum keɗoɗen goppiden ɓe hirde he aɓen jooɗi hen biccel saare mumen ɓe jalta cuuɗi mumen tagga darapuuji mumen mbatta hen goƴ mbahliti kiraɗe muɗumen jaltina ɓiɓɓe muɗumen tottuma soɓe pini na wayno watere foof ɓe ƴeewa koɓe teddinirma soɓe garema ɓe jikkoɓe jooɗo less ɓe gokkuma joɗɗa dow bandiraɓe ha ƴewon ɓe yimɓe yeeyi kala o renaki on ñande yowmal qiyamati idoyɗo ɗum aljanna kala o renaki on ñande yowmal qiyamati idoyɗo ɗum aljanna saabu kara sira teddinowo jooni wonko Allah haalemo wonko nelaɗo haalemo qaribu min allahi qaribu min aljannati wa baidu min annar masalu lladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat 7 sanabila fi kulli sunbulatin 100 habba wallahu yudaifu liman yashau wallahu wasiun alim onon keeɓi janggadan jaam homo ñamlotani Allah wi homo tottotani mi totto julɓe Allah ɓe ñande yowmal qiyamati mi yoɓa ɗum min joɓrani ittunoɗo gabbel gawri uddugel
ngel furi ngel waɗi butaali 7 wutaandu fof waɗi gabbe temedere mi yoɓor ɗum no onon teddi onon moƴƴinari golle kono addani on ɗo yo on kaalane hono joltuton on mbawi ɗum addani on ɗo yo on gandine Allah on gandi Allah addani on ɗo yo on gandine nelaɗo on gandi ɗum oko addi on ɗo barke oɗo gorko jeeli yinoɗo Allah arti ɗo woni Cheikh Ahmad Ndiaye onon on jiiɗu on jiyo aduna on jiya ko woni ko boow on jiya ko woni ko nder galleji on jiya ko hirndi ko e heddi ɗum tan mbawan ɗon amin heddi ko min mbawani on kay kono minen Cheikh Ahmad Ndiaye tan min jogii caggal Allah nelaɗo mum a yii de yahayko sene set sac haɗani Cheikh Ahmad Ndiaye hombo woni kam hoɓe yahno hoɓe goni he aɗan Cheikh Abdoul Qadir Jeylani joɗima ha ɓooyi almuɗo mudare mum ɓe mbi ɗum ceerno an de joɗot ha ɓooyi tan mbiya an woni Allah o wiɓe he ɓe mbi ɗum oho o wi sim hanti wi min woni Allah taƴe dana eyyi woni ɗon ha ɓooyi haal are mum wi min woni Allah almudo hen goto ñayi dande nde hoore nde yanoyto yecci hoore nde arti nde wonti ɗo nde wonɗo ñayiɓe arti o joɗɗin jaasi mum jooɗi ha ceerno Cheikh Abdoul Qadir Jeylani dari ha deeƴi are mum ceerno an de a heccanke wi an woni Allah o wimma toon taƴan danda ɓe mbi ɗum o hokkay o wi taƴa dande mum nadi wuro o wi dande nde artu o wi wona min wonɗo ɗo Cheikh Mouhamad Fadal babo Ceerno Cheikh Saad waliyo mo ganduɗa o hay goto wawa haal degel waliyagal mum waɗi arɓe mo mbi ɗum Cheikh Mouhamad Fadal an de minen kam min amen jaaki an de a dañani sukaɓe o wi min dowɗo Allah andinani kala ɓiɗɗo mo jibinmi ko neɗɗo aljanna mi dañata ɓe sabu mi jibinanta jayi on woni babo Ceerno Cheikh Saad Bou waliyu bindaɗo lewru waliyaji fof naati kalu on Cheikh Ahmad Ndiaye totti jungo kono Cheikh Saad Bou a Cheikh Ahmad Ndiaye ɓe gandodiri duuɓi 7 Cheikh Ahmad Ndiaye hen jooɗo e yeeso Ceerno Cheikh Saad Bou ɗum raara en ɗum sammirana attaye en ɗum aynana geeloy heɓe mbakta dina ene jooɗo caggal mum hunde wawani wasuwa kono Cheikh Ahmad Ndiaye ari ɗo woni ɗo ko wonatno ko ɗo ha yalti aduna tawi baɓe mbi bone waɗi Cheikh Ahmad Ndiaye gonɗen yeehi tawi Cheikh Ahmed Taɓullah wuuri ha ɓooyi wilaya mum a wilaya Cheikh Ahmad Ndiaye kotti won ɗo galle Cheikh Ahmad Ndiaye heewi Cheikh Ahmed heewi gayɗi juwoji a jofde wotere honon mbay Cheikh Ahmed eggi yahi daayi woni toon ha Cheikh Ahmad Ndiaye yalti aduna jooɗi toon sali ar yimɓe goni ga giƴƴi gaƴar taali baɓe doga jaaka Saad Bou Cheikh Ahmad Ndiaye sa meɗa mooli Allah ɓe doga ɓe jaaka Cheikh Ahmad Bam wiya meɗa mooli Allah nden on ha jamanu ha ɓoy taɓinani dilli jimmori ga ndek Cheikh Ahmed ari kala wuro mo wirti ɓen cukkamum hunde diiri ha naati galle Cheikh Ahmad Ndiaye ɓe mbi ceerno men ari Cheikh Ahmed ari gulari gulli taalibaɓe jañi rewɓe gulli pirti cuuɗi Cheikh Ahmed ari jooɗi tega men lo Cheikh Ahmad Ndiaye woni ngo continue ha
ameni maɗum wordu woni kala feere yiɗ feere mundu ala bawɗum wa ñande ɓi Cheikh Ɗali Boye are coggal muy ten ngaari nayi nde potti nde haɓe ceewi Cheikh Ɗali Boye noddi ɓiɗɗo haari wi ɗum mate anda Cheikh Ahmed hoore nde nden asman jeeɗima kosɗe ɗen jeeɗimi ndene si kamɓe alama hey fewni wuro ngo huufi min konnu reeni taalibaɓe Cheikh Ahmad Ndiaye laamu o reeni ɗum laamɓe ɓe ndeñi ɗum sirfeɓe korma ɗum wuro ngo sukke mum taalibaɓe jaɓi ɗum wonde jon ayi ka jon ko yo Allah tasa amen barke mum hoɗon gandi mo pullo joni ne lesiti heɗo e mon o hakkillaji mon ɗi neɗɗo jooɗotoɗo hedde luggere wonda ɓiɓɓe mum ne rewɓe mum faggo kaake mum renade ha mbawa sor woto ƴeewa wutte jooɗ haɗa lamdo bolol haɗa tourne ha gara wuuro he haɗa yiilo ko dañɗa on kake neɗɗo on ko dente e wadde noon jammo kombo gas oɗo galle min de ko jiimi koɗo e leñol ngo ɗum wona taalibaɓe Cheikh Ahmad Ndiaye ɓolle ko ɗum yiɗɓe Cheikh Ahmad Ndiaye gonde taalibaɓe Cheikh Ahmad Ndiaye ngari leñol ngol yiɗi galle o leñol ngol hormama galle o leñol ngol jengani galle o kono wadde hono galle o foti wa jaɓɓal ngal ngal ɓe jaɓɓi haɓe dañi ɗum yo ngal ɓesite ko en dañɓe haaju padaɗo jeeɓateɗo tawoyeteɗo keɗeteɗo on ko dañɗe haaju surtout mo joom hakkille heɗoto kadi noon yimɓe ɓe ganduɗa kala koɓe mbaɗi wi e feewi yimɓe hinaɓe kuuli hinaɓe kersi cuusaɓe yowtu hinaɓe kersi yowtu ɓen koɓe dañi probléme de yo en nden koye men de goto fof yo andu no yaharata andana jooɗorto andana haaldirta saabu ko yiɗɓe galle Cheikh Ahmad Ndiaye gonɗo kono noon en jiyani ɗo ɓi Cheikh Ahmad Ndiaye jiyan ɗo ko taneɓe Cheikh Ahmad Ndiaye kono ɗo ɗoɓe tegi kosɗe muɗumen ha galle o wawi ɓesde jarjef mumen kono ɓiɓɓe seereɓe timmuɓe ko on seereɓe timmuɓe imam Cheikh Daoud barakallah machallah imam men min ma parnor men min ma jett men min ma juuro ka neɗɗo moƴƴo Cheikh Ahmed Taoullah ndede babma yalti aduna waliyaji wina wuuro he ha wi neɗɗo ɓiɓɓe Cheikh Ahmad Ndiaye 93 wonɗo haddan duuɓi nogas e jeeɗiɗi Cheikh Ahmed yettiti waɗi batu mi waɗa Cheikh Daoud wina wiɗum elmoye yimɓe mbi he ngel cuhle ceerno wi elmo ha hana mboni elmi ndiga ko bonu Abdou Qadir Jeylani jeyliɗo woni Cheikh Ahmad Ndiaye min calminima inde babo ma khalifa Cheikh Ahmad Ndiaye denɗo wuro ngo foyi wuro ngo liggi wuro ngo heeɗi wuro ngo yolbini ɓoggol ngol ha goto fof wawi yahaji mumen waɗata wilɗum gorgui Malayin Cheikh Ahmad Ndiaye salminima mi juurimama teddugal ma neede ma ɓiɓɓe ma wilaya ma kono noon min de meɗa andi kala ko mbi meɗa moon haalami yawa ɗum kono jamma o komo gasa e heɗen jogui hoɓɓe men kono kay limde ɗo han innaɓe goppaɓe ay ko hawli
kono noon limanni ko dariɓe on jingan dariɓe mballa galle o woni wona Abdourahmane Kan Radiel ganduɗa o demi cohli juuɓa men min poggo dambuɗe ari wi ƴewne kam teere hay ñamde ko min yoɓata liggi juma ha totti ceerno Thiaby on Cheikh Ahmadou Bamba dembe monsieur le maire ka almudou Cheikh Ahmad Ndiaye ina weli Cheikh Ahmad Ndiaye no wonko wi o wi ko ganduɗa ko wona an jeeyi ɗum ko ɗum babma o wi babma ko almudou o wi so yimɓe keeɗin ƴettat umgal unantani baaɓe o ƴoogonoyaɓe o wi ko ganduɗa ko baba mawkuma ɗum bandiraɓe kala han jontaɗo aduna heko almudou kala tedduɗo aduna heko almudou woni jaɓɓe yaye mum jaɓi bamum jaɓi Allah jaɓi nelaɗo jaɓi ceerno mum kono cukalon noon meeɗa heko yinno laytu kono mi hayti taki mi haytu cukalon garani kon Allah guila fotol ha guiti laaɓi ɓen yo neɗɗo reenoɓe on feewi on bonani on gonta bon yo Allah fewno e Abdouka inspecteur impôt et domaine almudo galle o mbo jigna e muɗum goni almudo galle o ene wonde mayero heɓe gonduno Moutar Ka Moutar Ba ɓe garen ɗo han heɓe gimmi ko président assemblée noon ko premier ministre ko président de la république ɓe goni almuɓe galle o fiɓɓe darana galle o gonde o laamu gonɗo ɗo ɓe gari Dembel pour teddinde galle o ɓe gare ceerno he mbaktine muɗum ɓe guitti ballal manggal ɓe tegi junggo muɗum ɓe mbi ɗum kala ko cohluɗa e laamu he minen min toon mamin hen dar kala poɗɗo arma ar ganden noon ay ngowur talibaɓe pewnigo ɓooyi ɓe pari ɗo so laamu ari ɗo hembe tan yoɗat ɗo kono ɗo yooɗi ɓe padani hay goto galle o koɓe talibaɓe min padani hay goto kono so on gari tan min totton jooɗi jaggodiren liggodiren gonden saabu kala mbaɗa ɓesdude amen min jaɓa an ɓesda amen min ɓesduma kono noon mbatte walla mayo bodeme gane le président assemblée nationale gisga liide bodeme nga wakko ay gor duñu baare tali duñu takk barrage à rouge duñu toj oto ñu ngi nii ñu yelloo nag ak lépp lu baax te aussi duñu tàllal loxo duñu jàmbat ku xaar ba ñu jooy nga dimbal leen doon leen musa dimbal góor pi ñoo nekk ni Malayin Cheikh Labi Malayinam ñu beltim Baab ma Jaara Cheikh Ahmad Ndiaye Baab ma Jibril Baab ma liggono Allah liggono wongo hamin pina tanta o tante hen woni ɗi almude tante ɗi Cheikh Lawi min gilam yo Allah juutnu balɗe ma a yooɗi a yonni a jingi yo Allah teddin colonel gendarmerie gonɗo Saint-Louis Mody Ka yonnene fii sécurité bu doy gis ngeen gendarme yi taxaw wër tante bi ñeneen ñi nekk kër xalifa bi ñu ngi leen di jaajëfal seen kilifa di rafetlu seen taxawaay lii mooy Sénégal dikku jullit état bi nekk ay jullit ñuy jàppale kër jullit yi mais ñu ngi nuyu le commandant brigade ak son adjoint ñi nga xam ne ñoo leen gérer ba ngeen yegg si fii sëriñ bi yónni na ci man léegi mu ne naa ko nuyul
gouverneur de la région de Louga doomam la seetam la ku ko taxawu la mu ngi nuyu le préfet de département waaye di nuyu sous-préfet Kër Momar Sarr ay doomam lañ ñu ngi taxaw njëkk bi mu ngi nuyu le maire honorable député mu ngi koy nuyu bu baax ɓuri ko muusi noon a haalat ɗo ha tega micro goppamo ponga ino kono Cherif tanum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sek tan Mouhamadou Fadal jooɗima yeeso taniɓe Cheikh Ahmad Ndiaye ay ko foti won ay ko haani min beltinimama ha no feewi mbeɗa salmina galle o mbeɗa salmina talibaɓe mbeɗa salmina yiɓɓeɓe mbeɗa salmina sehilaɓeɓe bandiraɓe si on kooti gande on gimmima galle beltiniɗo min jetti on min jii on min parnari on min jondinori on ndi komin jendi en tok mbiri jooɗi ayi ɗum enen mbaɗi ɗum si neɗɗo are men tan no ina en jagguirama en jaɓ kono en jawtide en padani hay goto cuhloñ tolni koñ han e jaman cuhloñ ngoroñ tolni koñ e jaman oɗon goni ɓikkoñ amen men min goni jikna en mo men min mon jogui yakar men min jogui yakar mo on amen lomta jang men min jiiɗi ɗi dajoji baɗaɗi hoɗoni mbaɗa pertirɓe ɓe yimɓe baggatɓe on heɓ on jeeya ka nafata on ɓe tagat ɓe hakkillaji moon change ha kaɓon ɓe wahlita ɓe ɓerɗe moon ha jeddon jiknaɓe moon ɓe yeeyat ɓon ko soɗete ko watte less mbajju ko boni ngari ko tagat neɗɗo wahla giƴi imma haɗa tuuta e yeeso mumen haɗa gallo cuuɗi e yeeso muɗumen yaye ma nodde dog ara hene hersa e yeeso bandum en haɗa hoyna babma eɗa tedduno jiknaɗo mama hay goto feera yawa hay goto feera suus mbaɗa feere hamba yawa tan o ko ɗum yawo ɗum haɗa woni yakar mum yaye ma hinama waaji a sumani yaye ma hinama reene heɗani yaye ma hinama reene ferguitaki innirma bo ɓuuri yiɗa yimɓe mum yakarama jaaha ɓoy tan gonda e woñiɓe goñeɗa pirta wuro bandiraɓe beela ko noon foti wa te noon ndesa debbo mama jiɗɗa mbaɗa ka fotani wat jakkaɗa debbo o yaha gonɗo hedde ma resu ɗum an waɗi ka fotani wat an bonni hoorema cale ɓesde gedduji ɗi ɗi jaaji ɓesdon jofle ɗe coodon jawɗi taskoron je Dakar tappon gayi kar noon jignaɓe mo mbeɗa andi hoɗon on hen kono ɓesde kono bandiral aduna o wahlima jamanu o changi yonti itten gacce ɗe ɗe ganduɗa heɗe kaaɗi en wat ko poɗɗen ko wat tegen ɗe sengo jeeyen bitikaji jeeyen ɓoggi jeeyen lagule jeeyen comci gonen commerce aji mbaɗen bitikaji sika sohli ñamloɗa ɓi bamma jeeyen ripas kono ko en ful ko en rim enen paɗɗi fof si ɓooyi se cukken e paɗɗo en paɗɗen de rewɓe yo en goppu liggo yo rewɓe liggo kono noon debbo sin liggo wonko taka ɗum wappe liggo anda hoorem reena hoorem hoole woppa yaha Dakar walla yaha Rissa walla yaha Mauritanie walla yaha Dubai walla yaha sa ari marché aslem rewɓe gonɗon heɓe lim milliard uji mbaɗe salaŋaji moroji mballe worɓe kono noon ceerle ɗe keewi de ayi mbul faale o
wonko ɓuren bon woni WhatsApp o ayi téléphone wona pour haɗa haalde aduna fof ala ene heewi finaɓe joni yimɓe koɓe fawaɓe mbawa de bottade tawa ɓe mbawa haala téléphone ha fayi koɓe noon salamu aleykum wa rahmatullah sokno haalede haalama gasi kadi mbeɗa andi yimɓeɓe ne kedde yidde nande jikru ɗum sabu jikru ɗum no weeli hewɓe arɓe ɗo ko ɗum addi ɗumen kadi mbeɗa ƴetta konngol oɗon jogui hilifaɓe tedduɓe nelaɓe e wuuro he ɓe ganduɗa heɓe gummi président assemblée nationale Mouhtar Ba ɓinguel moon ari ɗo hanki addi ɗum ɗo yiide wuuro ngo ƴeewa probléme aji mumen ma yero ko yimɓe ɓe ganduɗa ko président assemblée ko liggantoɓe ɗum ñallantoɓe ɗum hono Abdouka hatali wuuro ngo hon nin oɗo hadde ko pourquoi ɗi ganduɗa ko gouvernement heɓe gummi pour arde ɗo ɓe gara ɓe jeeha ko woni lobbudu ɓe gara kollen ɗumen ko manki men ɗo sabu koyen foɗɗo wadde cérémonie min kon Baye Fall galle jeɗmi ko kala ko ina feera galle o ko ina waɗe e galleji goɗɗi e taw en ɗo waɗe tawi noon hande Allah waɗi ɓe gari ɗo totten ɗumen nefasuji mumen sabu neɗɗo gumata Allah ko laamu wonɗo ɗo ko laamu wonti ɗo min noon min deɓe komi neɗɗo mo ganduɗa ko teknimi ko ɗo ko ɗum teguimiɗo ha joni komi maire commune Ba yadi yettudimoro ka noon sababu kam joguiɗo jogonimi Ba ko conseil jamɓe jeeya ko mawɓe yitiɓe wonde lamɓe ɓe jaggue juuɗanɓe eti yomi seer no commissaire wadde ɓe ɗum yetta idi foof kay ponnom idrade mi ɗo wona komi nam esi ɗo komi almodo ɗo sikomi ari ɗo fof fotanimi hayno dir monsieur le maire saabu min ko galle o gurmi de garmi ɗo 80 tawmi ɗo ko sukaɓe ɓe ganduɗa heɓe palini ɓe tebbidiri e am ɓe sikomi ari ɗo wuuro ngo ka sikomi ummima galle Jalawa tan mi yaha galle Soma sikomi ummima toon mi yaha galle Goldi Sihamme mi yaha ko wundata mamin en adranmal ayne ko ɗo min gonano min mbaɗa wa sihlawel en kala ɗo galle mo jottiɗa deɓel hotata tawa ɓe kirsananimi ko linoɓe kirsirante ɓuure amen billahi wallahi hen peɗokani ko Moussa Samba wadde ngoɗo wuuro kala kon dañmi ko wuuro ngo gurmi heddi noon wuuro ngo wonko ko sohli wonko mo manquera hen ko yiiɗi yo laamu dara noon min noon sikomi haali komi tergal e l'état min komi maire commune ka komi premiére magistrat commune ha de Allah ene wallini kala lamɗo gonɗo ɗo ko yiɗi koko ɗum jinmi saabu sikku hande président hono wiyete Diomaye Diakhar Faye ko yiɗi koko mi wawi ɗum hen walla saabu mi yiɗi koko ɗum jinmi e commune am yiɗi ko développement jinmi ko développement ko kam noon hande woni président de la république ko kam liggantoon ko maɓɓe jeeya eɓe tottatan fode concours tottatan fode dotation eɓe joɓatan sigle wuuro maaji wadde mi haalani haala politique mi haalani haala komi gonduɗon mumen ala e wontani mo haalmi komi ko waɗimi ko toon ko ɗum wannomi toon ha hande ɗum gon ɗum wadde noon siko tawi kurkaji ɗi gari ɗo heɓi ko to mbeɗa yiɗɗumen nelor e konngol galle o saabu galle o ene manquera ko heewi e laamu ene manqui guila ko ɗo e laamu yitteɗi heddi ko noon neɗɗo gar fof aɗa tan koko wawi wonno ɓeɗo ɓe mbaɗi koɓe mbawi ko noon mbeɗa min jiggi meɗon mbaɗon ko mbawɗo gonden liggoɗen e wuuro ngo sukaɓe wuuro ngo darde Mouhtar Ba wonko sohli hande ene yewti ministre il faut taw ministre ñaganɗo ɗum Allah yowon ministre ballo ɗum jagganan ɗum eccoɗon hande ko ɓinguel mo eyyi ko hetti wuuro ngo mi yetti kurkaji ɗiɗi tawanmi ɗo mbeɗa liggadama e hitande mi yetti kurkaji ɗi ganduɗa on gaddani kam a oɗo ligguey mbaar koɓe ligganimi ko wallahi ɗum ɓiɓɓe ɗam saabu hande kala garɗo ɗo yimbawo en andi yimɓe ɓe ko tottateno ko aɓen ɗum mbaɗa ɗo wadde mi yettimon mi jarnimon ko heddi ko jaafoɗon haala ko heewi hikka mbiɗa joginimon 20 millions mbaɗen waade allahumma salli ala seydina bismillahirrahmanirrahim
وفقه جلسنا السادة فقرنا ونبت وعيني لم تنم ونب سيد الأمم ورب ذاك سأمني بأحمد السنة نبي عمرك من تعملين فكنت أقول كان من يجيب إذن قال لي وانت قال لي شيء عمرو جاي كلهم علم كلهم المداغل سوتو رمبار اللي يتسبع بالنظام داون جميع الخدام وشير وتطلع قول لي أنا من يجتبي تقبلون حال النجار قال لي جاتب من قال لي ماما أفاك لي دارنا قال لي شيء عمرو جاي ينتي وقال لي ودانجرال حتى في الجمع سوسيتي اللي تقول كل o layti wedi o naati o yalti pour ittargal Cheikh Ndiaye seerede mum geral haa kay ɓe gardiɗo teddungal manngal kewngal ngal ngannduɗaa ko jommingal reedu to wi o sohli yoɓe mbattu jogo kala kiyagal Cheikh Ndiaye gila ko ñaamte haa ɗo yarate société ɗi ɗi ngannduɗaa ɗe ngaddiɗo balle e suwam agori o wonteemo mbardiɗo ballal manngal mbrawe jongu directeur wonete sanites e takoni agro directeur Alpha Oumar Diallo be gaddido ballal to ko jongu ngal reedu e société CO landa kam fo non ndiyam dam be gaddi ndiyam kewdam directeur Mamadou Ndiaye compagnie supérieure CSS Kasum Faye won directeur o kamne mi totti dum ballal mangal pour addande e galle Cheikh Amadou Ndiaye kamne dingal ay o yimɓe sukaaɓe ɓe ceerno tottini ɗum hikka ɓe liggo mbaaro o itti on bagage to yimɓe e jonngo ɓen ɗo sukaaɓe yamiror ceerno o pour mo yaha e nder galle Cheikh Amadou Ndiaye amboni ɗo wadde nde ɗiɗo société ji ɗi ngannduɗaa ɗi ngoni ɗo kollin mum to kollen mum ko tawiba Cheikh Amadou Ndiaye ngoni toon yiɗɓe Cheikh Amadou Ndiaye ngoni toon ɓen emmotoɓe ngammoy ga o yiɗe ko société ji itti jawdi mumen e ngalu mumen ɓe mbaɗa almum araɓɓe ga yiɗi enen nen gonɗen société ji mballodiren ɗumen namno ɗen hujjaji mumen nder mumen wadde yo Allah yoɓ moƴƴere o message yontinan mumen heddi ko yo Allah ken tawdere jammo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nade Allah ayum jamono jammo takara men on jooɗo jom futora ha joni ko aliyatim anda yeeso babmum wowani weeli yaye mum andata ɗum ko jaɓa ndertenoɗe nder wuuro ne e ngo wuro kam yo ha yettiɗo han kam sallllahu alayhi wa sallam wadde kala mo wonen Allah Allah wonanma habbade Allah jogni ɗum jingol mangol Allah hersi sallllahu alayhi wa sallam annabaɓe nulaɗe Allah yewnotoɓe Qur'an ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna ya zakariya ya yahya ɓeɗo fof Allah ewani ɓe inɗe mumen ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ard kono aɗa Muhammad ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يوم القيامة
في عز والعزة على المنور على المدار على المدار على السرور وفي الوجود وفي الوجود وفي السماوات وكل جانب من في الخلائق كنزنا عبد عزم الرسال عزم في مسجد الدنيا بيت السرائر فيها وجه جميل على الأمان صبر أسير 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 في الكنيسة سنتي على السلام عسير مجد سبيل جود عليم في أمسها كل سبيل ومن فاسر اسم الكرام ليس اسم كريم من كل عبد عميم حسن العسير رب الوتير من انتساب مع المتاع وإنته عند الحسين ثم جزاء مبين السماء حتى لنا سمعه له زرعته سكنا وسبحانه والبحر رسول لمن وصل سمع والجو
نفوسها ويوم عذاب بما لا النفوس ويوم يأتي ويوم مسؤولية بما لا نفوسها وهو يوم الدواب عن كل كتابي وهو يوم العتاب بما لفات نفوسها وهو بما لفت النفوس القيامة ولا يؤاخذنهم به تهونهم بما لفت النفوس
Hello,
الخلق كلهم محمد محمد خير من يمشي على
ولا نسبي عليهم الرحمن
بما لا
كريم فيها تعبديها لقابل وهلنا وكل منك به سابق المهدي والبكاء وجعلوا لنا في الدنيا يزداد سبيلنا ميزانا وجعل Yeah.
تهني على
تلاقي ما بدأ على مثله تجيب الحسن الله شربه بالمن ولا ولا يوسفه ويان ينبغي تلاقي المصيبة الجنان ولا يزيد بسهام أو ناله ولد أسام وأسرب القرآن العسل فقير وسوى صبر جميل رميل الله يا حي يا قيوم يا صمد قبول دعواتي ما دام ينال له واسلو من آلامات النبيات على أهل توكلها قبر بالسيام وشأنه خلفا يبدو إلى سلب من بعدها من بعدها أن الكتاب ولا نتلوه لا يا سلام لا يصف علي يا سلام يا سلام سبحانك يا سلام سبحانك يا سلام سبحانك jangan pade ngalo haji moron Alhamdulillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن والصالحات والمغفرة أجهز أجل رسول بجنبات الوثنين فتأخذ الوحيدين فتشتري الوثنين إذا سمت بشروط الروضة أخر إشعان فيه ثم جاء النصر عن شلالته إنه الرحمن الرحيم العزيز الحكيم علي العظيم أول الأذن هذا نظر كلمة كتاب التحريم وشرف الذين من الشريف ولا تنتسب عليهم الشريف القرآن العظيم في يوم الدين جاهل حتى جهة المتنبي ومجرد ألف شاهدين الله ربك وذلك العظيم الخالدين يا من لا شريك له ولا معين إياك نعبد وإياك نستعين وأعترف بالأذان بأنك كل وإياك أستعين يا مهدد ويا أمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط الذين تشق بالهدى فبهدنا الأليم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الشفيعين واشهد على الشهداء ولا تزال الضالين وأنتم ولا تشركوا من الظالمين والضالين آمين اللهم بارك لنا نظرا قريبا اللهم بارك لنا نظرا قريبا اللهم بارك لنا نظرا قريبا اللهم بارك لنا بالآمة وأحد وذاك اللهم بارك لنا ما حملنا من أمرنا وذاك وبك الله على أزل اشفع لنا بنفسك عن نفسك في الدنيا وذاك إسلام بك يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانه وتعالى إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné